Ya be funta ko yimbe mawbe be holiden en hoynata ma aibinim fo ma waben wali ya be funta ko yimbe mawbe be holiden en hoynata ma aibinim fo ma waben wali ya be funta ko yimbe mawbe be holiden en hoynata ma aibinim fo ma waben wali ya be funta ko yimbe mawbe be holiden en hoynata Kobe yimbe di nasuri berudi yankini kobe ainiti be wona siden ebo eben wali ya be kuda ko yimbe mawbe be holiden e hoynata bay binen bo mawaben firuno be faade e allah terti elfu aduna rundun dayna leben wano tawruden wali ya be kuda ko yimbe mawbe be holiden e hoynata bay binen bo mawaben kobe yimbe sunna kafinde ma bende anduda hino senni allah e banduma wa ugol wamen wali ya be kuda ko yimbe mawbe be holiden Gom imbe godal jati Allah e inde mum e sifaji mum jumpali haliko wembi en wali ya be futa ko imbe mawbe be holiden e hoynata ma aibinen bo mawaben ben bollinali be badinali be nandinali be bandinali be ellinali ilahumen wali ya be futa ko imbe mawbe be holiden e hoynata ma aibinen bo mawaben yiduno be teddini alu bayti muhammadin kono non anyali sahaba en ko hobe min wali ya be futa ko imbe mawbe be holiden e hoynata ma aibinen bo mawaben bal tawruden be ko jarugol ino manta ben wa kam sayyidin fiha manutin madiden wali ya be futa ko imbe mawbe be holiden e hoynata ma aibinen bo mawaben فحسبوك بصديق تلو محمد وبالسيد الفاروق حسبي تمن وليا بفوت قهن موت الحولين كمينة مائبين قوما وبين هب إرنا وليا بألا إدوك منصبون كفين دك سنة دالي ودفت من وليا بفوت قهن موت الحولين كمينة Hiberenu no jawdele ma bebe nyamata ngenari na fidi umiba jidi jumpuden wali ya be futa ko yimbe mawbe be holiden e hoynata ma aibinen bo mawaben hibe suru no suddibe ma bebe accata den itte chonchi e tikkawol wano rewbe min wali ya be futa ko yimbe mawbe be holiden e hoynata ma aibinen bo mawaben ben sonkata e wono si worbe no takko mum hibe uggino serindo kala mi ko honto min wali ya be futa ko yimbe mawbe be holiden e hoynata Tama aibinen bo mawaben kaseraji laabi be seno to fandi mido hibe jimmini taw hande sim hebi taywaben wali ya be futa ko yimbe mawbe be holiden e hoynata ma aibinen bo mawaben wata ebbini rusuri do bandu no nyentoro doy inna fine lan tabara yo baba en wali ya be futa ko yimbe mawbe be holiden e waɗay ɗo hande kiloti inna papa meɗen jogiti balon zuweteɗo ka ekkol amen wali ya be futa ko yimɓe mawɓe be holiden e hoynata ma aibinen bo mawaben
wata ebbinir jaman eja nyata ebbinir men sido kan me kaje wem ba mi jomen waliya be futa ko himbe mawbe be holi den e wayna ta ba ebbinen ko ma waben waliya be futa ko himbe mawbe be holi den en hoyna ta en yenna ta po ma waben waliya be futa ko himbe mawbe be holi den en hoyna ta ba ebbinen ko ma waliya be futa ko himbe mawbe be holi den en hoyna ta waliya be futa ko himbe mawbe be holi den en hoyna ta ma aybinen po ma waben waliya be futa ko himbe mawbe be holi den en hoyna ta ma aybinen po ma waben waliya be futa ko himbe mawbe be holi den en hoyna ta ma aybinen po ma waben waliya be futa ko himbe mawbe be holi den en hoyna ta kobe himbe dina suri be rudi yankini kobe ainiti be wona siden ebbo eben waliya be futa ko himbe mawbe be holi den e hoyna ta ba ainiden ko ma waben firuno be faade e allah terti elfu aduna rundun daina ni be wono tawruden waliya be futa ko himbe mawbe be holi den e hoyna ta ba kobe himbe sunna kafinde ma bende anduda ino senni allah e banduma wa ugol wamin waliya be futa ko himbe mawbe be holi den e hoyna ta ma aybinen ko ma waden gom himbe godal jati allah e inde mum e sifaji mum jumpali haliko wembi en waliya be futa ko himbe mawbe be holi den bollinali be badinali be nandinali be bandinali be ellinali ilahumen waliya be futa ko himbe mawbe be holi den e hoyna ta ma aybinen ko ma waben yidunobe teddini alu bayti muhammadin kononon anyali sahaba en ko hobe men waliya be futa ko himbe mawbe be holi den e hoyna ta ma aybinen ko ma waben bal tawruden be ko jarugol ino manta ben wa kam sayyidin fiha manutin mabiden waliya be futa ko himbe mawbe be holi den e hoyna ta ma aybinen ko ma waben فحسبوك بصديق تلو محمد وبالسيد الفاروق حسبي تمن وليا بفوت بهم مولى الوالدين يا ويلة ما عيبهم وما وبين هب إرنا وليا بألا إدوك منصب دونك فندك سنة دالي ودفت من وليا بفوت بهم مولى الوالدين يا ويلة ما عيبهم hiberenu no jawdele ma bebe nyamata ngenari na fidir mi ba jidi jumpuden waliya be futa ko himbe mawbe be holi den e hoyna ta ma aybinen ko ma waben hibe suru no suddibe ma bebe accata den itta chonchi etikawol wano rewbe min waliya be futa ko himbe mawbe be holi den e hoyna ta ma aybinen ko ma waben ben sonkata e wono si worbe no takko mum hibe uggino serindo kala mi ko honto ben waliya be futa ko himbe mawbe be holi den e hoyna ta ma aybinen ko ma waben kaseraji laabi be seno to fandi mi dow hibe jimmini taw hande sen hebi tay waben waliya be futa ko himbe mawbe be holi den e hoyna tama aybinen ko ma waben wata ebbinir suri do bandu no nyentoro doy inna fine lan tabara yo baba en waliya be futa ko himbe mawbe be holi den e hoyna tama aybinen ko ma waben e wadai do hande kiloti inna papa meden jogiti balon zuwete do ka ekol amen waliya be futa ko himbe mawbe be
e janyata e bindir men si do kan ne e kaje wem ba mi jomen waliya be fuuta o yimbe mawbe be holi den e waylata ma ay bindin o ma waben waliya be fuuta ko yimbe mawbe be holi den en hoynata en yennata po ma waben waliya be fuuta ko yimbe mawbe be holi den e waylata ma ay bindin o ma waben ya be futa ko yimbe mawbe be holiden en hoyna ya be futa ko yimbe mawbe be holiden en hoyna ta ma yabinem poma waben waliya be futa ko yimbe mawbe be holiden en hoyna ta ma yabinem poma waben be futa ko yimbe mawbe be holiden en hoynata ma aybinem poma waben waliya be futa ko yimbe mawbe be holiden en hoynata ma aybinem poma waben ko be yimbe dina suribe rudi yankini ko be ayniti be wonasiden ebbo eben waliya be futa ko yimbe mawbe be holiden en hoynata ma aybinem oma waben firuno be faade e alla terti elfo aduna rundun dayna leben wano tawruden waliya be futa ko himbe mawbe holiden e hoyata ma aybinen oma waben ko be himbe sunna kafinde ma bende anduda hino senni alla e banduma wa ugol wamen waliya be futa ko himbe mawbe holiden e hoyata gom imbe godal jati alla e inde mum e sifaji mum jumpali haliko wembi en waliya be futa ko himbe mawbe be holiden e hoynata ma aybinen goma waben ben bollinali be mbadinali be nandinali be bandinali be ellinali ilahumen waliya be futa ko himbe mawbe be holiden yidunobe teddini alu bayti muhammadin kononon anyani sahaba en kohobe min waliya be futa ko himbe mawbe be holiden e hoynata ma aybinen ko ma waben bal tawruden be ko jarugol ino manta ben wa kam sayyidin fiha manutin madiden waliya be futa ko himbe mawbe be holiden e hoynata ma aybinen فحسبوك بصديق تلو محمد وبالسيد الفاروق حسبي تمن وليا بفوت قهم مولى الوالدين يحوين تعمى عيبهم هب إرنا وليا بألا إدوك موسى بدون كفين دك سنة دالي ودفت من وليا بفوت قهم مولى الوالدين يحوين تعمى hiberenu no jawdele ma bebe nyamata genari na fi dirmi ba jidi jumpuden waliya be futa ko himbe mawbe be holiden e hoylata ma aybinen ko ma waben hibe suru no suddibe ma bebe accata den itte chonchi e tikkawol wano rewbe min waliya be futa ko himbe mawbe be holiden e hoylata ma aybinen koma waben ben sonkata ewno si worbe no takko mum hibe uggino serindo kala mi ko honto ben waliya be futa ko himbe mawbe be holiden e hoylata ma aybinen koma waben kaseraji laabi be seno to fandi mi dow hibe jimmini taw hande sen hebi tay waben waliya be futa ko himbe mawbe be holiden e hoylata ma aybinen koma waben
ta ebbini rosuri do bandu no nyen toro doy inna fi ne lan tabara yo baba en waya be fuda ko himbe mawbe be holi den e wayla ta ma ay bin mo ma den e waday do hande kiloti inna papa meden jogiti balon zuwete do ka e kol amen waya be fuda ko himbe mawbe be holi den e wayla ta ma ay bin Wata ebbinir jaman e janyata ebbinir men siddo kanye e kaje wemba mi jomen waliya be fuda ko himbe mawbe be holi den en wayrata ma aybinen ko ma waben waliya be fuda ko himbe mawbe be holi den en hoynata en yennata po ma waben waliya be fuda ko himbe mawbe be holi den en hoynata ma aybinen Waliya be fuuta ko yimbe mawbe be holi den en hoynata ma Waliya be fuuta ko yimbe mawbe be holi den en hoynata ma aybinen po ma waben Waliya be fuuta ko yimbe mawbe be holi den en hoynata ma aybinen po ma waben futa ko yimbe mawbe be holi den en hoynata ma aybinen po ma waben waliya be futa ko yimbe mawbe be holi den en hoynata ma aybinen po ma waben ko be yimbe dina suri be rudi yankini ko be ayniti be wonasi den ebbo eben waliya be futa ko yimbe mawbe be holi den en hoynata ma aybinen Firuno be faade e Allah terti elfu aduna rundun dayna liben wano tawruden waliya be fuuta ko himbe mawbe be holi den e wayata ma aybinen ko ma waben ko be himbe sunna ka finde ma bende anduda hino senni Allah e banduma wa ugol wamen waliya be fuuta ko himbe mawbe be holi den e wayata ma aybinen Goma waben gom imbe godal jati Allah e inde mum e sifaji mum jumpali haliko wembi en waliya be fuuta ko himbe mawbe be holi den e wayata ma aybinen goma waben ben bollinali be badinali be nandinali be bandinali be ellinali ilahumen waliya be fuuta ko himbe mawbe be holi den yidunobe teddini alu bayti muhammadin kononon anyali sahaba en ko hobe min waliya be fuuta ko himbe mawbe be holi den en hoynata ma aybinen ko ma waben bal tawruden be ko jarugol hino manta ben wa kam sayyidin fiha manutin madiden waliya be fuuta ko himbe mawbe be holi den en hoynata ma aybinen فحسبوك بصديق تلو محمد وبالسيد الفاروق حسب تمن وليا بفوت وهم مولى الولدين يا ما هب إرنا وليا بألا إدوك من سبدون كفين دك سنة داليو دفتمين وليا بفوتا كهيم بمعو بلغولين إخوين تاما عيبين وما وبن هبرين نو جود لما ببنيا متا جنارنا في درم باجد جمبودين وليا بفوتا كهيم بمعو بلغولين إخوين تاما Hibe suru no suddi be ma be me achata Deng itte chonchi etika wol wano rewbe min Waliya be fuuta ko himbe mawbe be holi den E wayna ta ma
Men sonkata e uno si worbe no takkomun hibe uggino serindo kala mi ko honto ben wayabe fu ta ko himbe mawbe be holiden e hoylata ma aybinen ko mawaben kaseraji la bi be seno to fandi mi do hibe jimmini taw hande sen hebi taywa ben wayabe fu ta ko himbe mawbe be holiden e hoylata ma aybinen ko Wata ebbini rusuri do bandu no nyentoro doy inna fi ne lan tabara yo baba en waya be fuda ko himbe mawbe be holiden en waylata ma aybinen ko mawaden e wadai do hande kiloti inna papa meden jogiti balon zuwete do ka ekol amen waya be fuda ko himbe mawbe be holiden en waylata ma aybinen Wata ebbinir jaman e janyata ebbinir men siddo kanye e kaje wemba mi jomen waliya be fuuta ko himbe mawbe be holiden en waylata ma aybinen ko mawaben waliya be fuuta ko himbe mawbe be holiden en hoynata en yennata po mawaben waliya be fuuta ko himbe mawbe be holiden en hoynata ma aybinen ko mawaben Aliya be futa ko yimbe mawbe be holiden en hoynata Ina jaye mas karna la